musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. So daneri filtima ɓaleri buuɗaliru mende fere feeñayi windere feñjayi ɓatake bindaɗo jaslari tati bowte hitande ujunnaje nogase nayi ɓatake men faati koye gurdam galleji ɗi. En jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum. En juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya. En jetti en jaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe tawiteɓe jokli windere Sénégal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée e diaspora o kala moni popɗo woni min calminima, min juurimama, min ñaguimama duwaw min duwanimama. Enen kala en denti en mbi alhamdulillah, en jetti Allah rahman. Yo Allah ɓeydu celle ɗe, yo Allah suur, yo Allah uddit, yo Allah renen, yo Allah yaafo en ko adina mayeten, o yaafo dendagal mayɓe julɓe hande tawiteɓe illi yina e ɗi jardin-ŋaji. oɗo saaha ko saaha dirmali e ɗojjali e islali e ñittali. Mo jiiɗa kala dande ne riɗɗi, ɓe daɗɗe jaltata, ɓe koma dirmo, ɓe koma ɗojja, ɓe koma isla, ɓe koma piifo woni ñitto. ɗum ɗo fof noon ko asliji mabɓo. Nde tawno waylo nguleki nan yaha, jangol nan ara, pundine hakkunde kame hendu e gueɗe goɗɗe kala ko kilima musɗo kamniɗo jaaduɗo e pawle. ɗum tagi oɗo saaha so tawi a yeehe dispensére uji he walla hôpitaux ji he, cikkata elle aduna o fof so fini ko ɗon tan dawata. ɗum noon ko Allah wawi hedde yo Allah heedanen, o sellina en. Kono kadi yimɓe ɓe tinno mbaɗa maskuji so tawi ɓe jalta, tawno mabɓo ne yawiri abde. waylo o pundi ndi ha tenti noon, ɓen wonɓe nokkuji men ko wayno lappere gawri, kame gueɗe goɗɗe, lappere maaro, ɗeɗo gueɗe fof joyor masque. Nde tawno pundine hen, poussiére ne hen, ñande ne hen, fof ne hen, saabu maaro soko yoori ako waɗa poussiére no feewi. Kono sa waɗi masque tan walla mbaɗa kalama mbugoɗa, woni hen no mbaɗata ma dañi ko yettaki hinere ma saka faya goddol maɗa. Nonne kadi maçon e kala liggotoɗo e gueɗe baadi ɗin fannuji fof yo joom waɗ masque uji muɗum. hay défaut way cuurki woɗɗitade walla mbaɗa masque maɗa ndentoɗa woni e gueɗe. Tawno hankkadi en jettima e saaha enen pop ko en rafaɓe en ndentoto Allah subhanahu wa taala walla en. Kono kadi en teski kam tugganma hanki ha fayanma hande so soɓe hewɓe lootaki, surtout subaka hande o, saabu lewru nduɗo fulɓe mbindu ko bowte, ndu bowtat. Bowte noon ko baade jippotoɗe wonande ɓen humpitiɓe ɓeto weeyo, aɓe mbiya ko hakkunde nguleki e ɓuuɓol woni e foɗodirde saaha o hamo yaltina baade. ɗum jeeyi sababu bowte.
so wodi jaltuɗo aduna e sanga bowti tan wiyete ko malaɗo kanko hay mayde makko de toɓi taw ko lewru bowti koko bowtata e ɗiɗon sahaji. teskuyaji men noon ko eɗin fannude tawno eɗen jogui jorto moƴƴo eɗen jogani ɗum faade mayiɗo e kalno mayiri eɗen jogoɗon jorto moƴƴo. ɗin jortoji kadi moƴƴi hayso tawi wonino o mayani ñande hen koko toɓata nde tawno ko bowte wiya lewru ndu. lewru bowte eɗen gandi ɗeɗo baade aɗa boni e jawdi no feewi ha tenti noon jawdi durori e yogay kuɗoli gonde e ladde kono kadi aɗen boni e hoore neɗɗo taw nan jawi rafnude ɗum to banggue pawle e to banggue mabɓoji kala e ɗiɗon sifaji kala. kadi ganden mabɓo neɗɗo yo safru ɗum ha sella saɗa ɗojja aɗa isla ene duumo e ma e tinno riw ɗum ko ɓuuri yawde tawno so yi ha ɓooyi ene wawi wontoyde chronique e nder ma wontoya minusite ha wontoya sinusite ha wontoya goɗɗum ha ganduɗa an hoore maɗa gonta neɗɗo kaktotoɗo gueɗe walla ɗojjoji musɗi kamniɗi ene yaha ha jibinoya tuberculose en ɗeɗo gueɗe kala neɗɗo yo renda saabu foof jiiɓodirta koye becce nanggoya hoore guite ne goya kiine ne mbama becce ne jaaha joomum ne hakto so ɓooyi ne wawi rokkoyde joomum bakkiraji goɗɗi ɗi ganduɗa taw ene wawno sellude law. kono noon foof noon saɗa andi kaari ne wonde rafiji chronique ko wayno diabète en asma en wona certaine rafiji sa tawi ka mabɓe heeɗo toujours rento salminde jomumen kono kadi teddin wadde masque saɗa juuroɓe en mawɓe surtout neɗɗo nayejo saɗa juuro ɗum taw aɗa andi ka mabɓaɗo toujours haade ma yettade ɗum tinno wat masque nde tawno mawɗo e cukalel ɓeɗo hen no ñaw ne yawi nadde mabɓe jaaɗo ha naywi hankkadi ni natti jogade anti corps woni défense gonɗo e corps mum o gasi ha laaɓi ko naate ɓandu mum ne yaawi cukalel tokosel ne baggil ngel ko hono noon haade ma memde ngel cukalel sooɗa ha laaɓa aɗa wadde hay masque maɗa ni wata rabde ngel to banggue ɗum ɗum foof noon koye sifa rentade kono nde tawno gurdam men no yaari ni enen eɗen mbaɗi négligé ha ɓurti woni eɗen jeebi ha ɓurti nden yebare yeehi ha yette meɗen ala ko ndentorɗen kala ko ari tan enen fof en leloto jiiya galle tato nayo ene leeli cellaji ene ɓusnodir guete ne laarodiri tan hande jomum selli fof ummoya bolol mum nde tawno weeɓani e rendo men nawde tato nayo dispensaire ɓe bindane ordonnance uji kam fof ɓe coodane weeɓani pinomo ala sabunde ko wuppi comci mum hande oɗo henna so winnama ordonnance yahata pinowo kaccitiɗo tan mburu ɓolo wadde kafe ɓaleje sukara ɓolo tan moddina hen joomum so dañi boor waɗa so dañani watta hen noon ƴakkirta gayna jogo ɗum ha tisubar oɗo henna wawata sodde ordonnance hayso sodnama ni wawa yarde ordonnance saabu ko keyɗuɗo ko keegaɗo ɗum ne mbi yimɓe tinno ɓe dutto e ñamde wonde fayida neɗɗo ko ronki foof kam ene wawi ɓedde muudo mum gawri lawƴa ha laaɓa fewna ha feewa so fini waɗa gosi mum sa yiɗi kafe ma gayni jara gosi ma baɗɗo fayida so jogui sukara mbaɗa sala mbaɗa hen lamɗam ala ko yarata ko yo rendu heew tan reedu yo heew subaka ɗum woni ko nigéria naɓe e benin naɓe e togoleji gonɗini reedu yo heew subaka saabu a anda ɗo ñalloyta ɓen so pini ko maaro e ñebbe kala gonnoɗo burkina faso ne andi ko wiyete mbenga kamɓe so pini so restaurant ji foof ko ñebbe e ñamako a fiyat tan ñebbe e ñamako ha ndu ŋeera tut eywa on saaha dawa yo jaam ñallu ko yarde ndiyam tan yo Allah ɓuuɓan Djibo Leyti Ka jagorɗo jontaɗo mo leydi Sénégal kam wiyanno secret makko tan ko jorde kaɗam somo fina joom suudu makko wannamo jordi e kaɗam o ñaama ha rendu heewa o ñalla tan liggade ko yarde ndiyam ha yimɓe kala mbima taw heydata neɗɗo jogui ko politique sifa ñamde beele wurtina ƴiye ɓandu mum e mbuha ɓandu mum sa welsindima ha perdi ƴiye e mbuha hay saɗa jogui kette ɓandu ala ko nafanma haydara ɗum jeeyi sababu hande joguiɓe kette ɓalliɓe foof ɓuuri ñawde jiiya neɗɗo jogui kettal ɓandu yufu yaafo ɓuuri ñawde ma en garoy hen saabu hande rewɓe hewɓe ɓuuri wonde dewle modata ko poɗɗe beele ne ɓuttida holɗum beele so ɓurni wutti o daro e mabɓe saabu hande ɓe gañi foof ko wadde portemanteau ji woni jiiya joomum ƴiimum ne jalti ƴiyal yo yaltu holko woni yaltude ƴiyal ko Allah tagirma noon wiide ala il faut ƴiyeɗe muɓɓo moɗa poɗɗe beele ɓuttida beele sa ɓornima wutte jasiniére o walla wutte cuuɓo walla wutte o daro e balabe maɗa ko bolle puyɗe so ɓooyi ñawoya gadda e hoore ma tension ngaji ɗi a anda neɗɗo kala kaɗa waɗa andu conséquence mum ne yeeso ɗum jeeyi sababu hanki mbiɗen e yewtere men Allah tagani bone yaltata koye gollal neɗɗo a jarama ceerno Amadou Gatamari Ba tuma hanki nde gartuɗa jañiɗa hen
paaɗen koye yewtere men buuɗal yurmede e gurdam galleji ɗi. mbiɗen kala alarba eɗen kewi nadde gurdam galleji men ko musidɗo men haali Abouba wiyata ko tan nene ko sukuño wona ɓiɓɓe baba kaldata dey, nene ko sukuño ko ɓiɓɓe yumma kaldata ɗum. jiidaɓe baba jalti e nene ko sukuño nene ko sukuño kay ko ɓiɓɓe yumma jooɗoto holno mbaɗante hol feere nde mbatte woto nene ñamde est ce que pular ko konngol riiɗo firti noon gurdam galleji men ko enen kalanta koye men nde muɓɓuɗen kunuɗe waɗeɓe jannguɓe durwaji ngari e men mbino janggini men gurdam aduna woni en ɓocciti teɓɓiti e juuɗe mabɓe, woni en tiiɗi koye keediga gurdam men dalƴi, yaaɓeɓe jeehi en donki wurde e men, jooɗiɓe jooɗima ɓen donki wurde e yaaɓe ɓe. ɗum noon enen kalata gurdam men galleji men ne mbanno gurdam moƴƴam ene rewodirno e juɓɓudi wandi fayida. juɓɓudi wandi fayida ko nene e baba ɓe jogo juɓɓudi ɓiɓɓe ɓe so ngari afo o coowe afo o mbiyemo deede mboɗo salmina deede haaji, mboɗo yooɗa neni men o, mboɗo yooɗa galle o, hayso babiraɗo ngati waare ranere wiyata gonɗo dow mum ko deede. ɗum woni gonga deedam. neɗɗo ne foti hersude sowtude inde mawnum. neɗɗo vraiment nehiiɗo baɗɗo fayida ene foti hersude sowtude inde mawnum. no poɗɗa hersirde sowtude inde jinnaɗo ma ni, ndewa e nene ma tan mbiya ɗum inde mum buddet, mbiya nene maɗa huley, mbiya bamma hammadi. ɗum ɗo fof fotani won. bamma noddirmo baaba inde welde, baaba no way welde. nene noddiɗum inde welde e inde yumma welde taw ko nene. hono no gorko hono no debbo yamirira yo hettan joom galle mum inde welde, hono no gorko foti hettirande joom suudu mum inde welde. rewde inde tan buddet to banggam min ene manki wadde respect. mawɓe men hanki sene nodduma an ɓiɗɗo o argay kawoyam, argay baboyam, ɓiɗɗo debbo argay nenoyam, tinno nenoyam argay minel ma, argay kawoyam. ay a wawa wonde kaw makko, a wawa wonde bam makko, a wawa wonde yum makko, kono ko inde welde nde o yiɗi noddirdema. mawɓe men ko yontaɓe. pular ne tagui ha heewi laaram, wonkam, wonnam, woycam, gueɗe kewɗe nder koko taga wona enen pewji ɗum tawɗen ko mawɓe men ne mbaɗi, firti ko aɓe joguinoɗen inde ɗeɓe noddirta. neniraɓe men hanki aɓe guittani joomi en galleji mabɓe gueɗal ha ganduɗa soɓe donki wawde rewde inde joom galle mabɓe ɓe ketana ɗum inde wiide kaw walla deede, ɓe mbiyata ɗum ko bammum kaari. ɓe ƴeewa ɓiɗɗo mabɓe mo ɓuuri horsinde o walla afo o walla kakulejo o walla ɓurɗo wurdede o, ɓe noddiri ɗum baaba o, bamum huley walla bamum hammadam walla bamum karam. ayi ko inɗe ɗe ganduɗa an hoorema sa nini tan a andat omo jogui gacce nder, omo jogui teddugal nder, omo jogui needi nder. ko gueɗe ɗeydoje neɗɗo e kala banggueji. en gone galle deede Abdoullahi walla deede Rahmata walla deede Rogiyatu. deede ene weeli saabu kala ɗo mbiɗa neɗɗo deede ma dañ ka wawani wiidemo hay sa mettini. a wawi wiide deede a feeni, a wawi wiide noon deede ka deedam de kono a feeni ala. mbita tan ko hammadi an de kalɗa ko wona gonga.
kalde konngol deede ari ma respect ari hen. Hay sa yiɗi haalde goɗɗum ma ronko. Ɗum noon ene moƴƴi duttoɗen e needi men ndiɗon to bange asli o. Duttoɗen e rokkodirde needi e sowodirde sowode neɗɗo o koye teddungal jeeya. Sowde neɗɗo o ene andina kaari ko deede ma. Ha teenti noon e fannu bange rendo men ngo no mahori ni. To bange almudago ko gonɗo almudo fof mawni o hayso janngani wimo deede gittanamo gueɗal mbasa fadde kanko mawni o ittanma gueɗal. Voilà. Ittu on wutte kanko heccuma ko mawɗo ma, kanko mawɗo galle o. Ko joguiɗa wutte ko fof ittu kanko woni mawɗo wimo deede. Kono jogui woni yimɓe hande nana e rendo men ɓe jiiɗa wiye ko kaari woni deede mabɓe. Ɓe jiiɗi ko tumdede kamɓe woni mawɗo. Yiɗa famɗinede mo jiiɗa kala ene fotta mangu ha ɓuura mawnude e mawnum. On wiyata deede mawnum. Fotto mawmaw e dow mawnum en sabu waɗi waare waɗi mustas sabu waɗi woni wutte walla woni laafaji walla woni systéme walla woni martaba fooɗono mangu ha wiyene ɓurto mawnude kawmum en walla ne ɓurto mawnude e mawnum en o wiyata mawnum deede. O ni yiɗi ko yo mawnum wi ɗum deede beele ne ɓeydo mawnude. A famɗat e yeeso Allah. A famɗat sabu ɗum ko kongu e mawmaw woni ɗon. Ngun mawmaw noon ala mo jeeyi ɗum so wona Allah. Sa wi aɗa fompomo firti ko jannguɗa ko a wawani walla a famani walla ɗo darɗa a andani. Mawne no fotiri kala ko mawne. So debbo so gorko ko mawne. So oñiɗo so pewɗo ko mawne. So jarowo so ɗarowo so beɗotoɗo ko mawne. Ɗo weldimi e Afrique central. Ɗon woɓe Afrique central ɗon gandi hen. Mboɗo rokka yiru Afrique central nde tawno ko toon gandumi. Afrique central lenne woni afo ko gittanaɗo gueɗal ha timmi suuɗi wono ɓoccode. Suuɗi o wasa liggade omo jogui ɓiɓɓe ha heewi omo jogui rewɓe ha heewi kanko ko mawɗo tan. Wata Allah wat so wonko kewi mayde waɗi walla wonko kewi walla wonko waɗi kanko on mawɗo o kanko rokkete konngol kanko haalata kanko diriste ko haali fof ɓe keddi men. So yiɗi taw miñi ko multimilliardaire. So yiɗi taw miñiraɗo arata koye ngaari oto VX arata koye VX arda e garde koruji arda e fof kono kanko lene o ha so yiɗi taw waɗi gembe so wi konngol fut o haali wat tambini hoore maɗa hay gorme ɓe fawata hen konngol gongol. Ɗum ɗon ne kadi ko hunde jarde accude hakkille ganduɗa ɓe gona julɓe taw kadi ko enen jeyno ɗum ɓe nawa ɗum. Ɗum noon guilay asli e nder galleji ɗi janguinen ɓiɓɓe men rewɓe ɓe e ɓiɓɓe men worɓe sowodirde hakkude mabɓe sabu so tawi cowodiral natti tan ko ɗum addata ŋakkugol hankadi needi hakkude mabɓe. Kono kala mo cowata mbiya ɗum deede ma dañ ka suusa wi ɗum ma dañ ka wawide ɗum ko guila e nder galleji ɗi. Ɗo alay sago moni kala fayin fiɗen ɗum guilay dow hooram e dow koye men enen kala. Ɗum fof tan ko yeebare addi ɗum ken yeebiɓe en dañani haajuji ha donkuɗen wawde wadde ɗum en dañani haajuji ha donkuɗen wawde toppitade ko wonno e galleji ɗi hanki ko yeebare e accude gangu ñaami ɓerɗe men ha goto men kala heewani goɗɗo o wuttani goɗɗo o añi goɗɗo o. ɗum no alay sago gurten ɗeɗo dongle gurdam galleji ɗi fof ɗum ɗo ko hen jeeya ko cari ka gurdam galle ko concert tan yo bawɗi kongu yimɓe ngawa jiɗɗa fof ngam sa yiɗi mbaɗa wango sa yiɗi mbaɗa leele sa yiɗi mbaɗa ventilateur sa yiɗi mbaɗa yaadu cacca sa yiɗi mbaɗa gameje goɗɗe ɗe hanantoɗe keewi mbayno leydi. Tinnoɗen e nehdi sukaɓe rewɓe ɓe tinnoɗen e nehde sukaɓe rewɓe ɓe. Ɓiɗɗo debbo woni aduna sabu ko kañum ɓesnata kala ko ɓesnata foti ko toppitede. Ɗum jeyi sababu jomen daabeje
jaɓata war kala ko ɓesnata, jaɓata fi kala ko ɓesnata, jaɓata bonnu kala ko ɓesnata. Ngesa ma jiɗɗa ko yo ɓesnu, jiɗɗa ko yo wat butali, yo addu nguura. ɗum tagi ndema ha laaɓa, ndena kadi woto jawdi nadde. jaranma dawde dawda e jambere, aɗa soppa leɗɗe kooce, aɗa asa, aɗa ɗisa, aɗa ñoosa, holɗum ko hade jawdi bonnude. Pina law ndawa aɗa reena ko hade jawdi bonnude, hade bonnoɓe bonnude. Holɗum sabu jiɗɗa ko nguura ka yo his, koko ɓesnata. sabu so nguura ka boni a deƴata. ɓiɗɗo debbo ni ko nguura, sabu koko ɓesnoyta yo reene. no ndeñirta ngesa bani, no ndeñirta compte banque mani, no ndeñirta kalbe ma ɗe ni, no ndeñirta téléphone ma baɗɗo Wave walla Orange Money ni, no ndenirta ngesa ma bani foti ko jardin o. gila to banggue forage mum, gasoil mum, gila to ligguimaji ɗi mbaɗɗa e gueɗe mum kala, ɗo kudorɗa law aɗa hiwoya colli woto ñamde ngesa bani, ngesa nana galle. ɓiɗɗo debbo o, ɓiɗɗo debbo o ko nguura, sabu ko kanko woni leydi, ko gorko o woni ndiyam, ko rosa e makko kala fuɗat. donc ko fuɗata ko yiɗa ko moƴƴa. hono no ngesa ma ba wayni, ngesa ma maaro hande ba jimɗa aɗa soña ba, walla ba lappuɗa gaynuɗa, ƴeriɗa maaro ko gartirɗa, walla gerte ma ɗe jaaɗan duggitoyɗa. hande a hooɓi a addi gerte aɗa no jimi hen, gerte ɓutte boɗeje belɗe ƴakkude. hikka karon gerte. moɗi wiya tan surga fo yo rento yertere. ɗum kam walla namdoɗen sandaji yertere ko nafa e muɗum. toñani on noon ko wurtinde ko wayrano gerte biskiɗe ataye. yo Allah won ballo. eyyi kono alhamdulillah joni ɓe batti ñamde hamburger e pizza. gerte, gawri, kala mum jiɗɗa ko wuttandu hen kala yo jibin ko ɓuttiɗi makka, yo jibin ha heewa. ɓiɗɗo debbo one ko noon, sa yiɗi wo jibina ko barkini, a nehan mo, a reenan mo, a aynan mo, a wattat yitere ma e makko, mbatta gurdama e makko. holno pinirta dawa gese ni, aɗa reena ngesa ba haba yonta soñede, ha gawdi naata, waɗe fawru ne reene, reenirmo noon, sabu kankone ko a faami. sa reenanimo, firti ko ndenota ngesa ba ko jangguinanima haydara. mbimi neɗɗo ko deftere, gurdam ma kala Allah addiri hunde yeeso ma ko ha jangga hen. kono noon ko Allah wi wona min, aduna heewi bahimaji, won tagaɓe ɓe Allah wi koɓe kaqqilani haydara, ɓe ngala hakkillaji ni. Allah wi ko ɓuuri hewde yimɓe ngala haqqillaji, wona min wi. Allah wi ko ɓuuri hewde e yimɓe kaqqilani. o wi kanko o haaldi ko joomen hakkillaji miccotoɓe, ɓulnotoɓe, anduɓe, famɓe ko haalata ko. kono wona ɓen ɓe kaqqilani, sabu kala ko Allah waɗi e ma e kala ko woni yeeso ma jangdene hen. Allah aɗa yiɗon Allah, aɗa foti yiide ɗon Allah. no ndenirta nguurama ni, gilay jabbere, lewre, jabbere, rende, remde, remtade, yaade, yiide, fayidinde, fotade hen. ɓe jooɗi haala guesam ba, guesam ba, haqqille mani heede guesam ba. guesa ɓurɓe wadde important banane galle ɓiɗɗo debbo o. kankone ko guesa, bayno mawnirta ni nono mawnirta, bayno yoɗirta ni nono yoɗirta, bayno waɗirta ƴoŋe, mi anda ko ƴoŋe wi, mi anda. so tawi ɓe fuɗɗima ƴoggolinde, so fuɗɗima ƴoggolinde, so makka mum, so gawri mum, so maaro mum, so fatata mum, ko wawi wonde kala, so dene mum, kankone mono ƴoggolina, sabu mono ƴolna, fuɗɗi wadde ƴolon. yaha mongolina, woni mumni. so tawi ko suuna mumni, so tawi ko samme en feelani, mi anda hole en batteɗo mangolini wona. iyo
so tawi ko dene musni so tawi ko kanko no mono musna sabu fuɗɗima dañde ƴoole tigi rigui fuɗɗima dañde dote yeeso ngo fuɗɗima yaltude aɗa reena guesa ba reen mo ga sarani mo ga henna so wajiɓe jiitimo ganda ñayre bonde nani ga won jawɗi nani ga walla won gayi nani ga aɗa reena ɗi to gayi woto bonnoyde guesa ma taw ngaari bondi nani ga bonna galle ma ɗum noon ko hunde jarde accude hakkille ko hunde jarde accu hakkille ɓiɗɗo debbo yumum e bamum yo nden ɗum so baaba ala ɗo an yumma reen ɓiɗɗo o ndenita ɓiɗɗo ko waɗɗum sehili wat ɓiɓɓe ma rewɓe sehilaɓe kalimo ɓiɓɓe rew mboɗo wawi haalde ɓiɓɓe worɓe kono cuɓimi taw ko rewɓe saabu ko debbo yencinta so debbo feewi renndo ngo fewat so debbo boni renndo ngo bonata sabu jogii aduna o ko rewɓe e sukaaɓe rewɓe e sukaaɓe ko ɓe jogii aduna o ko kamɓe jeyi aduna o rewɓe e sukaaɓe ɗum tagi noon ene ɓura wallude men so eɗen mbaɗa ziyaruji men so eɗen mbaɗa pottitte men 72 heures ko wayno pine ñalɗi men pine degginen rewɓe e sukaaɓe yo ɓuur arde nannen ɓe nder ɓe deƴƴa kaalen ɓe ɓuura nande kono kewɗen ɗaccude ko sukaaɓe galle e rewɓe ngara enen tan worɓe ɓolɓe notte enen holko woni jama hutba juma walla waajuji batteɗe juma walla pottitte meɗen ko ɓuri heewde ko enen worɓe tan garata jettoɗa mbaajiɗa holko mbajirɗa an sa fini ƴewata koko ñamɗa sa dañi gadata galle sa ñaami ege lelɗa koye nguru ma salli nguru mawɓe mbiyatno salli nguru lelɗa ɗon an ko hakkude jama tan e galle holko waajima hankkadi waajete ko wonɓe galle ɓe sinno so tawi a arti ko haala ko aɗa haalnaɓe bisimilla ceerno Souleymane mi salminima ha toon to Gabo Dikiri Jommolo Seydi Ba min nandata haala konngol gotol mbiɗa so tawi eɗen mbaɗa dente men eɗen nodda batuji men so gonga men jiɗɗen ko yo feew gadden ɓiɓɓe men rewɓe e rewɓe men o holliti kala mo debbo mantinaki addata kala no jeeɗen ɗen ara e rendo salminde walla cérémonie omo adda debbo tawa debbo ko joɗɗo so debbo ko cofɗo o addata galle waccata ɗum gadde rewɓe ɓe e sukaɓe ɓe nana ko haalete ko ɓe jangguine aduna o annene nana ɓe nana son kooti mbaɗon hen débat ɗum woni gonga kono gara tan an tan keɗoɗa dimbina laafa dimbina hoore wallahi ko gonga haqqan naggam sa hooti piya lacciri ha ko lelɗa hay ko haalanta debbo maɗa ko an tan waaja teyde an ko jama e jama tan e galle ɗum noon ballodiren sukaɓe e rewɓe ɓe soɓe peewi fof fewat soɓe boni fof bonata ko kamɓe goni galleji ɗi kono kamɓe goni tooke galleji ɗi ko mortata e galleji he ko fof ko sokinta ko fof woɗɗani ɓe ɓen noon ene moƴƴi ɓe ɓatte ɓe kalde kono kadi ene moƴƴi an nene no mbimi ɓatto ɓiya o ɓiɓɓe ma rewɓe ɓe ɓattoɓe waɗɓe sehil soɓe lelo ɓattoɓe ɗo ɓe leltoɗo jogotta mabɓe ɗo ɓe leliɓe cuwa ɗana ɗo ɓattoɓe yewtide mabɓe naate kala hen mo jiiɗa fuɗɗo woɗɗitadema andu fuɗɗima dañde sehilaɓe caggal galle kala hen mbattuɗa yiide watti yewde banggue mum deeƴa hebbina miijoji wayno kewɗo miijade ni to wonɗo ne waɗimo gêné ko jiɗɗo hebde liberté seeɗa wonmo yiiɗi haaldude andu ɓiye anduɓe sukaɓeɓe anduɓe tigui rigui kala hen mo jiiɗa ene ɓattima ne yewrida e ma ne hogguma ne jalda e ma ɗo goɗo foɗon goni yaha ɓoyta watta yidde wadde distance o wayno jeewaɗo ni o wayno jiɗɗo yewde ni o way tan no belɗum ko owi ni hedde banggue wonmo watti haalde won lomtiɗoma e ɓernde makko ɗum jeeyi sababu hannde won phénomène goto wongo e rendo ngo felo ngo no hannde woni sukaɓe rewɓe hannde natti weynanede wudere weynantoyde hanki nde natti weynede sabu hannde wontat ko gacce ɗum jogende kala yumiraɗo mo ɓiyum ƴama humana
waldata ko dow reedu ha weeta sabu aɗa andi ɓiyeɗo ñallata aɗa andi ɓiye to walata aɗa andi ɓiye hoɗiɗo andi hoɗi koye réseau sociaux aɗa andi kam omo humpiti worɓe aɗa andi ɗum te wona hay goto ñanden en kaaliɗo hen e nder yewtere musidɗo meɗen haali mbiɗen ɓiɗɗo debbo haade makko resede so andi gorko haade makko resede o dañi gorko guittuɗomo mbombago on feri lawol ngol o wurde on seeɗa ɓe kaɓi ɓe ceerti o dañi goɗɗo codowo millet walla codowo crédit walla codowo paɗe walla sa dokkoma haalis wara mo rokka yummakko seeɗa on nen yahay makko ten o meeɗa resete o ko debbo tokos ɓi bam makko ara walla ɓi yummakko ara walla neɗɗo wuro ngo ara walla neɗɗo caggal wuro ngo ara yiyamo ƴamamo humanamo mbiyeten ko mbomri dey o hurtoyo on ne wawi taw ɗum lorani ɗum wasde tawrudemo ala probléme mum woni worɓe hannde ne goodi mbiyata ka hayso tawrani debbo ala probléme kono ko probléme mawɗo sabu beele ɗo woowi hankkadi no worɓe ɗo beele an no wowiri ɓe ni eno gondirɗon ni eno yiruma ni mbete o yawtakoma hen so tawi ɓeeto ɓe wurdunoɓe ɓurma sembolinde to banggue gorago walla to banggue douceur walla to banggue wawde lelde walla to banggue comportement o wawa dejje junggo ma neɗɗo ne hawni de neɗɗo ne hawni neɗɗo ne andi to beldi woni to cafdi woni ko weli to woni ɗum noon jeeyi sababu hanki mawɓe men ene kaɗano sukaɓe men ñamde galleji hoddiɓe men e nder wuuro sa yi fijoyde ha waktutel artu wata wowde cafdi caggal galle natta ñamde mettude galle ndi a wowi cafdi caggal galle a wowi safɓe caggal galle a wonta memodira gonɗo nder galle o ɗum jeeyi sababu debbo yo gorko ma gadiɗo ande so andima ko woni caggal galle wonanma kumpa mbawa deeje mbawa jogade ndimagu ma mbawa jibinde ɓesgu ma moƴƴu mbawa aynude ɓesgu ma janggo ɓesgu ma renma kono so wonti debbo andi gorko ko adi ene rese bawɗo resdemo kala won gadiɗo haqqille makko ne hen gandi toon ko kalmi ko gonga so tawi aɗa yiɗodiri e gorko walla ni gorko cudduɗomo o woni kumanɗomo sudduma o cudduɗoma a yejjitta ɗum gandinɗomo gorko a yejjitta o anne kadi gorko mo cudduɗa a yejjitta aɗa wawi resde ma suddani jejjita mo suddani men wawi resdema ceerton jejjitamo kono cudduɗomo o a yejjitamo sabu ittanma ko gueɗal manggal foti ko desɗoma walla o resanima haqqille ma heddoto e makko toujours surtout noon so ɗe o suddima kadi o jokki wondude aɗa yiɗimo taw wona dewgal o kala nde dañoɗa gorko goɗɗo so tawi on gorko wayani no wayni a wawa wurde o way kono ɓiɗɗo debbo so wowi berade hande no jiiruɗa hande aduna o ni ɓiɗɗo debbo wawa berade luwa suudu mum walla yaaha tawya gueƴumen berima kalde téléphone mum dilli ene wawi dañande hoore mum ujunere ene wawi dañande hoore mum ujunnaji ɗiɗi ene wawi dañande hoore mum wutte ne wawi dañande hoore mum pop tene o ala aucune diplôme o ala liggey o ala haydara ko liggoto o wuppata comci en jiyani o wuppa comci en jiyani waɗa bindanagal en jiyani omo dawa e bureau ji en gandiramo golle wona mo fitta omo yoɓe wona mo fobira wona haydara kono eɗen jiiya ñande kala omo delta fulɓe noon mbi so longel mawɗo ɗo yaranno ndiyam heeli soodani longel gongel wonɗo yarata eyyi kala ko jiiɗa wonko addi ɗum on so wowi dañde haalis o wowi berade o wowi yaltude o wowi yaade ɗo weela o hiira ɗo weela so concert waɗi o yaaha so hirde waɗi o yaaha kala ko waɗi mo jogui liberté makko o wawa resede tan kadi c'est fini sabu gorko won tawatmo commande
gorko wiyetama wata yaaɗo o wiya o yaha tan fali force o yaha kadi o woowi dañde ɗum tagi baba mal wi gowɗo dañde wawa joɗade dañani o woowi dañde o dañata koye yimɓeɓe soɓe worɓe soɓe rewɓe ko hen o dañata no dañiri kala omo daña e mabɓe en kappanimo haydara no dañiri kala omo daña e mabɓe o woowi ɗum o so tawi o resodiri e gorko mo ala doole wawde waɗande mo ɗum o jokkat waɗoyde ko waɗata ko on so haɗimo ɓe ceertat dewle makko keewa dewle ɗe keewa so ya fuɗɗi mawnude o wattindo e jelaari walla o wattindo e ñaagunde walla o wattindo min tawi sama fuu mi yewtide e debbo gooto ko pullo kono noon omo haala ɗum normal kono ɓurode haalde ko ɗemgal wolof e français so tawi a ari ha to Sumujum woni Magic Land lesɗo to leydi ƴakketeɗo omi woowi wonde ɗon o ɗiɓi waade kono neɗɗo beññiɗo setta banggue haqille kono ɓuri wadde mo ni tigui rigui ko Sangara e Liberté saɗa yewtidema komo haalama cagatagu makko e cukkaku makko e jondam makko e corti makko e yaadu makko e boîte de nuit e ɓe o yadata e vie mo waɗi o ƴeewa hannde ɗo wattidi yata kene ñaago cigarette ene ñaago buuɗɗiɗi ñaago nogas ne ñaago temedere ko mbimon ko Allah haali sa woppi lawol tan hayso ko avion so woppi lawol mum tan gasi kala ko woppi lawol gasi neɗɗo ne so woppi lawol tenti ɓiɗɗo debbo atterrissage makko moƴƴata ɗo juroytoto moƴƴata ɗo ñalloto moƴƴata to waalete to moƴƴata ɗum noon ehe mon rewɓe ko onon jibinta ɗum noon ɓattuɗe ɓiɓɓe rewɓe ɓe tinnuɗe ne heeɓe ɓiɗɗo debbo reen ndimagu ma reen ndewagu ma reen koyngal ma reen jungo ma reen ɗemgal ma kala gorko ko rokkuma omo heddori ko omo ñaagoma so tawi gorko sodinima téléphone wona mawne gorko wona bamma wona kawma wona neɗɗo mo ganduɗa oɗo ko joom haramma mo ganduɗa o on jettodirta kala ko wawi waɗandema e teddungal ene heddi komo ñagorma tene wona yimɓe sa wañiɓe teddungal tan ɓe duttere teddungal kalne mbaɗanɗaɓe aɓe kersa wiidema ala a nelda jomum saaha weevi a nelda jomum saaha Orange Money saaha aɗa nelda ɗum comci seeɗa saaha aɗa soda ɗum paɗe walla parfum ngaji walla saaha aɗa barji ɗum téléphone oɗo heedi moon tan e yettodirde ko yindirde so yiiɗi o wona cukalel so yiiɗi wona mawɗo yiiɗi fof waya saka noon hannde enen kala en gonti ñagotoɓe mo jiiɗa min fof hannde ko ñagotoɗo guila e dow hooram enen fof en gonti ñagotoɓe neɗɗo gontuɗo ñagoto natti wonde dimo aɗa ti rimɗude mo ñagotoɗa o wonti dimo ma no yiiɗi fof waya tene ko yiiɗi fof o wima tene ko yiiɗi fof o wanma tene o waɗete heedatamo e waddemo tan ko yiidema tene on wonma ni ñande kala saabu saaha kala on fiima chantage tokos ma a famani ko chantage saabu saaha kala nde o waɗanma baɗal ma dañ ko ñaguima gueɗel kersa alhami watta ɗum haɓa waɗan an tan de yo haɗa hakkude meɗen so photo mum so image mum so audio mum belɗo so kala ko wawi wonde woda tan ko mbaɗanɗamo chantage yaltat tan e baɗal ngal foti ganda chantage o ko chantage walla mbasa andude ko chantage kono kalde ñaguiɗamo hunde so tawi o waɗanima so ɓooyi tan jibinat mbimi bone yaltata koye gollal men so photo ma filti image ma filti naati bangoɗo yalti koye gollal wona Allah hoddirta hoddira bongo e o sifa hoddira bongo yaltata koye gollal neɗɗo o hoddira moƴƴo yaltata koye gollal neɗɗo o reedu yaltata koye sifa o mbimi o so wona taw ko doroguinaɗo walla mbaɗaɗo viol hande ko kewti ko hunde ɓurde bonde sukaɓe rewɓe ne hande sa yi viol o heewi ko suka debbo violi hoore mum sa waɗi no Allah wini ɓorno coñcima ha timma hattama resede hattama yodde hattama yiɗede
ko ɓandu jogiɗa. Debbo ɓandu mum kala ko awra, hay tan sawtol mum ko awra. Sabu sa won sawtowol debbo ngol nanta e WhatsApp, ƴeewon tan dinguire WhatsApp ɗe gonni ni, won debbo mo watta profil mum nana sawtowol mum tan ƴetta ɗum less ene wayno leydi. Sawtowol tan a anda ko colɗo, a anda ko boofo, a anda ko nayejo, a anda on wawde yumma, a anda no wayi, a anda ko debbo woni ɗon, a anda hol gonɗo ɗon, ƴettamo less. An kay dande ma nde ne weɗimi, an so nani dande ma mi ha guete. A fen sabu a andama, a anda no wayi, a anda image makko. ɗum tagi noon sawtowol debbo ko awra. Sawtowol debbo konngol awra ha tentinol ngol sawtowol ɓurgol welde. Sawtowol debbo belgol. Debbo eɗen jiiɗo hande WhatsApp rewɓe ne mbaajo, so ɓe ndewi hadis gonga e gonga sunna annabi sallallahu alaihi wasallam, aɓe gandi hay sawtujo ɗi ɓamtardi kodi aw kodi saka noon rewɓe hande yimoɓe e mawlude walla ziri e goɗɗum, so ɓe jimi noddata ko seeɗanagal, won worɓe ne hen ne jiiɗi jokkodirde e mabɓe. ɗum haɗiɓe yaade juma e jama taw koye dendal, sabu holɗum jarabi ne heewi hen, koɓe awra teni kadi koɓe seyɗani on banggue. Saka noon e saka ɗum tagi noon ɓiɗɗo debbo ne hoorema yo ɓurane ƴettude laaɓi, taƴa coddugol koyngal ma, ɓuucoɗa mbohoma, wonanma ndimako, wonde a ñamti hoorema e heydudema, tuuyedema, yiddema hunde, wiide aɗa ñaago neɗɗo goɗɗo. saɗa ñaago neɗɗo andu mo ñaaguiɗa o. woni yimɓe ne godi sa udditi demal ñagunde tan a uddiniɓe demal kala, a wattinta e juuɗe mabɓe, mbatta wadde ka yiɗa, gilɗa suusa ha cuusa. Neɗɗo so yi ha suusi wadde ko boni, o wonta hul wadde ko boni. Neɗɗo mo suusa wadde ko boni, o suusata wadde ko boni ha aduna firto. Kalde cuusɗa wadde ko moƴƴi, a suusata wadde ko boni. Kalde cuusɗa wadde ko boni, a wonta hul wadde ko boni. Kalde cuusɗa zina, a wonta hul zina. Kalde kulɗa zina, a wonta, a suusata zina abadan. En jogui hande wona yimɓe nani rendo men, zina wayiɓe kono yarde ndiyam ni. ɓe nangi ɗum ko seeɗa par ce que holɗum gilɗo ɓe cuusano haɓe cuusti, haɓe gowti, haɓe gandi laabi ɗi, haɓe gandi no yarata, ɓe gandi ɗo ɓe gonirta hen, ɓe cowotako hen, ɓe gonda aɓe jogui politique mum timmuɗo, saabu joni watti ɗum ko gurdam, ko life, ko hen ñantoto, ko hen wojjata, ko hen yoɗata, ko hen harata, ko hen waɗata foof ko gurdam mum, alay saago finana ɗum. ɗum jeeyi sababu hande Sénégal, gandumi ko Dakar, Sénégal wonti mbalka zina, wonti wendu ɓurdu bonde beeli aduna ɗi kala. ko sukaɓe rewɓe nana maftina tan e motoje, jogui ko motoje mumen, ɗo nodduɗa ɗumen foof noddat joom moto o ara nawa ɗum. O bersaji kala ko kewɗi Dakar, appartement ji kala ko, oɗon gandi kalami ko omoto hani ni, so gueƴe juulama booli aɓene daari partout, aɓene daari partout, ko cukalon tokoson 18 ans 20 ans 22 ans 23 ans. so joomum dañi 30 ans natti jogade gurdam, il faut forme équipe pour wawde yeyde ɓen. wona meccal, hay so tawi woni ko meccal ɓurgal naywude e mecce aduna ɗe foof, yeyde hoore mum wona meccal. hande ene fatta hande ndiɗo leydi tenti noon laamorgo ngo, taw ko joomum sodata maaro galle, sooda nebam galle, yoɓata kuura galle, yoɓata ndiyam galle. hen banggue kadi ene hamni, sa ƴeewi baaba hoɗa Dakar, wuura Dakar, wuurda e galle mum, wuurda e ɓesgu mum, ala doole, hoɗi koye luwas, yaha ha ɓooya ñawa, ronka yobde galle, joom galle ara wulla e dow sukaɓe, wulla e dow yumiraɗo haaɓa sukaɓe kaaɓa goya, ha ɓooya ɓiɗɗo debbo mawɗo o ƴetta pellital wattude ñagade, woɗe worɓe.
beele yoɓa kuura galle o beele galle o ñaama waɗi ɗum kiram woni hen ko kiram jarata ɗum e Moussa Allah ɓe ha ɓoye baaba o maayi acca ɓe luwas ɓe geggine ɗon ɓe ƴeewa banggue goɗɗo suka debbo ko labtude seeɗa o dañani gorko o watta yawdude worɓe beele wooda ko dañi o jokto galle o woni suka rewɓe hannde no gooti kañumen joɓata luwas joɓata kuura joɓata ndiyam joɓata ñamde joɓata foof kono guuri koye mumen quelque part no joomum naatiri hen ni alay sago ɗon wattinto kono naatiri hen ko kiram e haabde e mette no yummum watte ni ha wonta meccel mum yiɗa kono hankkadi saabu woni o yiɗa ɓii ko wayni ay mi haalama hunde watte no woodi gujjo yiɗa ɓiyum wujja pijowo yiɗa ɓiyum fija penowo yiɗa ɓiyum fena kala ko mbatta aɗa andi moƴƴani a yiɗa ɓiye waɗa wonko wannuma an kono yiɗa ɗum noon ko wannata yimɓeɓe ko ƴewteni ɗum ndentoɗen guila e asli yo Allah won ballo reena saabu ɗum ɗo kala hannde ene jeeya ko dalƴini dewle ɗe toɓɓe ɗe kalen ɗo kala sa tonguiɗe ɗe gartata ko ha e dewle he ko toon ɗe jaltoyi ko bonata koko toon ko moƴƴata koko toon ko fewata koko toon ko yahata ha soñe ha moƴƴa asre koko toon ko yahata ha fuɗɗo ƴonngolinde seeɗa fata banggue goɗɗo ko toon fof nan toon ko ñayete koko toon fof nan toon so buuɗanirume nde feeri feeñi feenjayi ɓattake men ko fate gurdam galleji ɗi ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen